bandiraɓe musidɓe tedduɓe on calminama illon maname jettoɗi wodduɓe ɓadiɓe wonɓe jamma wasandi kadi wonɓe ñalawma en puɗɗirima e indi gueno mbo sénari wodani kisɗo kisnuɗo kisnowo mbo kisal ala to gaga muɗum towɗo townuɗo kala ko towi mbo pittali e arsigi yimɓe woni e tamande mum on woni jiɗowo waɗa baɗowo laato en puɗɗirima e indi gueno caabiɗo gurdam lori hen enɗam jokki guiɗogol e kala kina gardina gurdam aade rutti jumni ɗum en juule mouhammadou cubaɗo ɓurnaɗo windere goto e gueno yiiɗi keddiɗo kala gueno yiɗirma gam yidde men nulaɗo mouhammad sallllahu taala alayhi wa sallam en jetti nene baba ɓen gandan men wodede oduna hilifaɓe diine aada gendiyankoɓe leñol men jejjitaka hay saaha goto bandiraɓe musidɓe tedduɓe aadi bil aadi saladi aadi ɓuuri firtude aadi men yontere kala e oɗo waktu en gari kadi bismade juddu jeeriji ɗo e émission men juddu jeeri ala no mbatten sowona goppen mawɗo juddu jeeri o salmin bandiraɓe yebboɓe Ayaw-Tv TV Ibrahima ayo bisimilla assalamu aleykum ala ko noon de kam hande no puddumi ni malmaya ayawi fuuji e kay mbimi salamu aleykum bandiraɓe fulɓe on calminama on juurama on jettama e bay noon ñande foof jiɗanmi ko salminago ummi o mi waɗa ɗum moɗo yetta meɗen yetta Allah kanko joguiɗo men kanko nawliɗo men kanko towniɗo men ha tawa men yanani so welama kadi ne comme nomi wiyata tan o wara men on jarama mi salmini moɗo salmina kadi invité ɓe ha Ibrahima Allah towni men ha naw men e yanani mbaɗak deytums waaw towni men kadi so wofi so nden yanande o fot haalo towni men ha en janani eyyi kay ha en janani eyyi kay ko ɗum jiɗnomi non ɗum jiɗɗa wiide mi faami noon kadi eɗen duuno yaraɓeɓe mayɓe ɓe e wonɓe cuuɗi dumbirɗe e dendagal kal gonɗe caɗele kadi ɓitten yo Allah ittu ɗum kadi kal gonɗe hen yo Allah rokku ɗum ɓerde no muñir nde tawno Allah kala ko fawi neɗɗo tan wonko moftan ɗum yo Allah rokku ɓerde muñam surtout hande ni halif général ɗiɗi sankima Allah layen e Allah akbar goɗɗo mi sikki ko cenaba ndeysan kamɓe ɗiɗo foof hanke ɓe sanki ndeysan yo Allah yurmoɓe yaafoɓe yo toon won foftorde ma ko perte umma islamique o fof eyyi ko noon kadi ko ɗum noon rew hen eɗen calmina kadi gonɓe les téléspectateurs gonɓe internet ɓe ndeysan eyyi min ngala ñogdi mabɓe semaine kala saaha eyyi hande somin dañi courage o kamɓe waɗi wallahi no waɗi machallah hay tengte sud men fulɓe foof enen calmin hen frère men e dendagal bandiraɓe musidɗo tedduɗo juddu jeeri walla juddu waalo juddu jeeri no mbiyatɗa Aliou mbiɗe Aliou mbiɗe nananima de Aliou no mbiyteɗa mbiɗe Aliou mbiyteɗa Aliou mbiɗemi min cikkuno ko mbiɗemi woni yettode no jetteɗɗa Sow Aliou Sow mbiɗa no mbiyatɗa Aliou mbiɗe Aliou mbiyteɗa jetteɗɗa Sow Sow Seydi Sow ɗo jeeyaɗa min waalo waalo hotone waalo Kër Momar Sarr eyi waalo gonɗo toon machallah ewa musidɗo tedduɗo no mbiyteɗa min Amadou Amadou no jetteɗɗa min Sow Amadou Sow onon ɗiɗi fof ko Sow to jeeyaɗa min Diamaguene Sicap Mbao ala wuuro moon Jamalo he machallah noon tigi Ibrahima hande dañi juddu jeeri hande kam koye original juddu jeeri mais han men arde hande ko an addatemo machallah mais han men ardetemo en garat comme no gownoɗen waɗirni question réponse o donc mi tottatɓe walla tottatɓe no tottuɓe hande accu mi tottuɓe ɗum ko jooɗiɗen ko no wiyete walla mi addan moon ɗum jafɗon e konngol jolf ban no wiyete e pulaar julle guel julle guel julle guel ban no wiyete e pulaar jooɗiggel jooɗiggel eyi Ibrahima bon ɗo wawi yewtude walla ala mo wawa yewtude ke Dia
non ko ɗum aɗa andi no woodi banc no woodi chaise Bang et chaise fof wona pulaar no wiyete pulaar. sa renndini a waɗa ɗum fauteuil waɗa noon tan ñawten En jewtan. eyi haalan de Bang no wiyete. boy mboɗo anndi de min mboɗo famni min wutti tan omo tottoon quoi aɗa anndi émission ko noon yarata souvent techniquement il faut mballodiren quoi Duma. eyi mi nani en nani ko kalɗon ko joni ummu wat feere Ibrahima Bang no wiyete pulaar. mboɗo anndi de Walla min hen. boy oɗo sa tourdi seeɗa par ce que banque ko ɗo jooɗete quoi kono wala noon boy Ewa joni. Addutemo après tottiren réponse o. eyyi joni aywa aɗa anndi thème o hannde jinnoon ko jewten pour affaire joni ko heewi e sénégal surtout ɗeɗo ɗuman par ce que surtout les crimes aɗa anndi eɗen wawi dendinde sah mboɗo sikki thème ji ɗiɗi fof par ce que hannde pandémie o nan ɗo hannde yimɓe heewɓe nana maaya heen kono noon haɗani yimɓe ɓe kadi nano mbarodira criminalisation o min ɗum no waɗi kam intéressé par ce que sa yii e nder semaine oɗo e nder semaine goto plus de 3 morts so'n jeehi e oɗo ɓuri ɗon ɓuri 3 mort. e min e nder semaine o tan Si. e nder semaine o tan 3 nde ngannduɗa ko successive les deux ko Kermassar somi ummima e afe ka Lobe Ndiaye o on ko cas exceptionnel on ɗon moɗo anndi an mi woppat tan waɗa hen développe kono sa wi ɗon Fallou Mbaye Kermassar ɗo Jahay heccani ko wara ni pour affaire suko debbo photo ji sinap téléphone ɗum addi haala ka kanko e sehil makko pulaar on noon laabatade Non haal ma yimɓe paam. eyyi kanko e aɗa anndi suko debbo e sehil mum ɓe mbanno sinap photo ji ko vidéo bon ko sehil noon Fallou yi photo ji ɗi e vidéo ji wimo suko debbo an ɗum wona laawol ɗum c'est pas normal hay jinnaɓe ma ɓe fota yiide ɗum ɗo aɗa anndi no watta wata supprimer photo ji Manam e poti on wonde gorko e poɗɗi no fewani dal ken mbawa innude sehil makko yi ɗum wim ɗum ɗo fotani wonde portable ma ittu ɗum hay so jignama ma ji yoɗani eyyi kay kanko tigi o wimo tottam portable o itti ɗum kan sehil makko mi yiɗa haalde komi annda par ce que ko nene makko jiwindo mo haalata non continue ma nde o itti photo ji ɗi joni suko gorko o yi debbo o wimo ko holon itti photo ji o wimo ko Fallou itti o wimo ala probléme min haalnam tan Fallou taw wonata momi tawmo toon o yehi toɓe janggata ɗo comme no ɓe watta dayre o tawimo toon ɗo e dufmol naɓe leɗɗe o yiwim leɗɗe sababu no itti photo ji makko ni o mayri Kermassar cité Aliou Ndiaye suko goto gorko même pas 30 ans 24 ans ko waɗaɗo comme no warite guettugal comme no hirsite guettugal hirsade toon aɗa andi ɗum ne il faut mi anda hol solution poɗɗen jewde ha ɗum noon iwo e Sénégal mi anda so tawi no jari sah wadde peine de mort waɗa charia kala barɗo ware min soko sago wonno ɗum wonata somi wonno ɗum laawi goo ɗiɗi mon sikki tan ɗum ɗo e won ɗon eyyi Ibrahima ɗon enen gondi yande pour min ñawol mum so neɗɗo wari tan foti ko wareede sa huccite fittande a jogui ɓerde warde ɗum e ko wawma wadde ya taw ni kañum toñma kuccita e fittande mbara ɗum pour min poɗɗa tan ko wareede gon wargoji heewi a addi ɗo temuji ɗiɗi wargoji a addi ɗo kadi rafio surtout wargoji ɗi keewi Ibrahima min e ko janggim hen kadi yo Allah yaafon kadi yo yimɓe gartir hakkillaji mabɓe ƴeew hay ko jahat ko e naturel woni sankiɓe lelaki won mayiɓe haydara heɓani ɗumen naturellement fof nen woni donc ɗum misala hollata men woni ñan fof enen mbiya aduna koko gas mais yo yimɓe ganda aduna wona haydara ñiɓaki koko ɓaari ala aduna ñiɓaki koko ɓaari mbo ɓaggue aduna fof liɓma nde tawno ken arɓe tawɗen ɗo aduna te ken yahoɓe goppen ɗo aduna aduna jaggani hay goto sa jaggue ko jagganima noon jaggue Allah saabu ko Allah idi Allah wattidi
jaggene Allah gartiren hakkillaji men lawƴen ɓerɗe men sen ƴeewi ka goɗɗo mo mbiɗa o on ko warim ko en mbiyata ko ceerno sabu so wiyama ceerno ko neɗɗo moƴƴo mais won ɓorniɓe gutteji sernaɓe taw wona sernaɓe ko bonnanam warnam waɗnam ko boni on en mbawa ɗum innirde ceerno e komo garowo neɗɗo huccitema gara e neɗɗo rek kuccita e neɗɗo tan a hulani a hersani mbiya ɗum jiiɗi mbaɗnami kaari ko boni jiiɗi bonnanami kaari sans jeune anni daña courage huccidde jomum jobnoɗa ɗum an andi a yoɓnoto an andi ko mbawɗa wadde mamo waɗanma on en innirta ɗum ko ceerno yo Allah dandu men e ɗum ɗon yo Allah kadi dandu men e waɗoɓe ɗum dandu men kadi e wadde ɗum est ce que noon yimɓeɓe noon kadi cuusa ɗum ɗon par ce que yimɓe kewɓe noon surtout rewɓe ɓe heewi noon ɓe yahumi ɓe heewi yadde e ɓen ɗon ceernaɓe bon comme no mbiɗa ni sa innirawi ceerno mi anda holno wiyatano aɗa andi Ibrahima woni phénomène goto kewɗo hande yo Allah yaafon won ko yimɓe mbaɗe koye mabɓe sa naate hunde an andi ko mbawɗa nadde ko yimɓe mbiyatma umme hoore ma directement sa ummake hoore ma naggam e naggam sen tottiri misal so woni banggue dewgal ko mbiteɗa ko umme hoore ma beel ka gumminoɗo ha dañɗa ɗum vraiment aratana non men no jomiraɗo addatma nde e aduna ka gummiɗo haw adduma e aduna ndo Allah tottatma nde arsugma ka gummiɗo haw tottuma pourtant ɓe yewat ha joni ɓe yewat enen gomɗin seeren men guil dawa dawi ina woodi ñagotoɓe Allah jaabo moƴƴuɓe jogui ɓerɗe moƴƴuɓe mais en kalani waɗoɓe ko secret moftanma secret bonɗo hande jaaha ina wawi yettade ma waɗma ko boni so woni ka debbo humpitoma yo Allah jafɗon e konngol ngol pour leer a faami waɗa hunde foof walla ni ko tottatma ko taw tottatma wurtatma koye hoore mum koye hoore mum waɗama ka fotani wadde aɓe jogui ɗum ɗon de ko ƴettata ko an halisma a totta neɗɗo waɗnam naggam walla jiɗmi e dewgalam naggam halis on sa defni ɗum joom galle ma guertoɗe fewat so woni golle ma sa tinnima hen fewat halis on bontaɗo wawi ɗum wadde investir banggue goɗɗo duwaw e ñagun Allah encore une fois en calaki ɗo tawa ɗo accete neɗɗo foof ina yiɗi duwaw wiyoma ummo e hoore ma nde tawat ko so wima ɗum no hayso haɗanno ɗon o hatta ɗon nde an ummo e hoore ma min moto jogui ceerno mo gandanɗa hoore ma sa yeehi toon windu makko memata leydi taw kañum waɗa yiyat complot e ceerno eyyi ceerno on nini mum ko promoɓe mbatta kamɓe mbatta promo woni heɓma wima ka jeeɗiɗi joni mais ko juddu jeeɗiɗi hen em jeeya eywa bisimilla ko pamɗon e yewtere nde Mina. Bon, je vais lancer un message aussi à Louis Ndiaye. Yalla yurmo yaafo. amin ya rabbi Onon même quartier Sicap Mbao. ndeysan onon koddi ɗum haala ala problème. ndeysan Ni haase. Allah yurmo ya kon ate yo Allah awi yo Allah yurmo continue Ibrahima ajjama no heddi ajjama hande de eywa bisimilla tu sais mbimam yawon à l'aise woto hersu woto hul enen jiiɗi faano ken juddu jeeɗeji bisimilla almu yurmo yaaso Allah yurmo yaasa hande ɗo ren nayi Ibrahima ajjama mi nananim de min ha hande mi nanani Allah yurmo yaaso ko firti moy anani kanjum ɗum ɗon mi watte corrigé ko Allah yurmo mo yaafo Ibrahima ajjama hande kam ɗum wala Allah ko firti ko ɗum firti ko kalɗa ko joni ko firti Allah yurmande yo Allah yurmande ko anana non min yo Allah yurmande ko yo Allah yurmo yaaso ɗum yurmo yaasanomo an mane hakkille ma woni koye yaasa non min kay jiɗmi andu ko firti ko ko ɗum firti Allah yurmo yaasogo ko firti firti yo Allah
Si, Ça, c'est pas ci compliqué. kanam ko Ando question jibuma. quoi ci kanam ko Chance. question Ha. Ha. Hal. Enen dendi mbus. Ɗum firti. Oui. Boy, ha juna joraaki. Ibrahima ajjabo. Science quoi. Ko science Science, ke. Fi ando science of bismillah. Almu yuma yaasum. Oui. Alu waɗɗum yermande. Aɗa waɗa ɗum yurmade quoi. Wa anen joni annani min grata o pour la. Aywa joni Ibrahima won question mo namdinoman Kay. émission garɗo ɗo jewto ɗo question on in manque han men artude e lowdi ndi donc anni a namditorde question mais en même temps ma jabte question yimɓe ƴewbel anne a waɗi capte question par ce que a namdino mbaalu an namdinɗa mbaalu taw ko debbo Debbo walla gorko. ala an ka namdinon mbaalu Mbaalu woy. mbaalu debbo Ouais, mbaalu debbo waaw. no wiyete Eyi kay. ewa onon mbaalo debbo Mbaalu debbo. mbaalu debbo est ce que wona debbo mbaalo tan wala Non non. ah mbaalo debbo quoi Ouais, mbaalu debbo. Mbaalu taw ko debbo. taw ko debbo. ah mbaalo tawta debbo No no inde mum no woodi quoi. non mbiɗa andi famille science mbaalo andi On n'a pas de temps. si j'ai compris Haalde. wona debbo mbaalo ou bien mbaalu taw ko debbo mbaalo tawta debbo ko woni debbo mbaalu debbo mbaalo mbaalu ko rewta sahin dañ debbo Mbaale. ha Mbaale. mbaalen an mbaalo debbo Mbaalu debbo. mbaalo mbaalu debbo debbo ibrahima an mbaalu debbo no wiyete Anno mbiɗa. Mbaale. Mbaale. mbaalo Mbaale. Ok, joni. An pose ma question. ibrahima no wiyete no wiyete Hollo? mbaalu debbo Non, kono en haali ɗum ɗon ko ɓeɗo woni famani. ewa joni Eyi. sa nani mbaalu ko debbo jawdi Ok. ko gorko Ko gorko. Ñawdi woni gorko. jawde ibrahima ay accude affaire nandite e batta Non, nemi haalnoma mbaalu. Aɗa andi baali ɗi nani. Kono baali no woodi jawdi, no woodi mbaalu, no woodi togosogo kadi. Togosogo. mborto Mburtuɓe. Wa kay. C'est trois catégories. mbaalu sa nani mbaalu tan sa wiyam mbaalu no wiyete mbaalu ko mbaalu ko debbo jawdi Ko gorko. ko gorko ko gorko aywa naani ban ko jooɗorde jooɗorde wiyete jeegi attourdi mais a manquini seeɗa ko jooɗorde wiyete siddem siddem est ce que wona Boy. ɓohe min wona boƴal boƴe Eh. siddem Déjà, so min kam yawtima. ibrahima noon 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 an Non, hannde émission yi ɗiɗi. Ah, somi annda sidem kay ummo émission. mais a haala sa anndi kay a anndinat anndu sa anndi anndin Murtode njehen. siddem Eyi. siddem no wiyete ibrahima Ko murtode mbiɗo ɗen ɗo de. Émission ɗiɗi. Sidem murto. siddem ko jaaɓe Oh. Ah. ko jaaɓe Sumpu no wiyete. sumpu an won siddem murtode Sumpu woni murtode wawi woppade question waɗi ko mbattani hen. e joni addu question bisimilla ma Eyi kay joni min. Jafoɗon mi haaldumi wolof quoi. ala probléme Leket. Leket. leket No mbiyete pula. lekke O question soko sago wonno a woppat tan tan mi totta ɗum internet ɗi. internet tottata lekke Acca. ibrahima addu goɗɗum Ala yoɓe ha? yeɓe kaal an e hoorema ka kaalo Lekke. mi cikkanam ko comme tengaro wona ngaro comme Tengare. tengaro tengare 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 wona ngari tengare e lekket ina yeruwire Voilà, kañ. c'est un peu différent avec Non, c'est pas différent, c'est pas le même. lekket ko hoɗum Le sable, là. Lekke. lekket Ɓiɗɗal. Ɓiɗɗal. ɓirɗal Ɓiɗɗal. ɓiɗɗal ɓiɗɗal mais an hoton jannguɗa pulareji ma nde
Min. Bedde heta. dalle ma Amedi on kankula ameɗa yaari foot Galle men. eyyi beddo jannguɗa waddade pular bed an nelma bamma ko pula question jaadata Ibrahima an tottuno question ruttinɓe question an min keeɗi minen fof an min keeɗi e joni nane ɗum mbiyen noon émission ko partage Ibrahima min posite question ji son trouvi après kanko mi woppata kanko woni jury o kanko tottata résultat e joni an ha min pose question ande ko non kadon tottata kam mi ande ko tumbude ɓeyno mbi tumbude ɓeyno mbi horde aɗani pulaar ine horde on banggue tooro ɓeyno mbi mbiɗa ɗo aka julde jeeri ko mawɗo non fay mbeɗa andi de banggue tooro ko fof banggue tooro woni yooɓe tumbude e Fouta men oɗo woni yooɓe horde min ko horde min nangono quoi horde Ibrahima jogui min horde min ko Ibrahima yo laaɓma sa addi ɗo goɗɗum ko an haalata goɗɗo mi firtata joni addu goɗɗum firta joni ko ɗum ɗo addu ko mbawɗa firtunɗo joni ɗene kippi ɗene gaƴƴini comme bonɗo préparé émission ɗene kippi ɗene hajjini ko won hajjinani woto bonna komi pose ko ɗaɗande ɗum ɗo ko pulaar Eh. ɗene kippi ɗene hajjini En hajjini. acce vite fait son ganda noon mi yiida réponse komi moftowo réponse am ala hajjini ngajjini kadi kono wona hajjini ewi ke mbaɗa concertation ewa ɗum ɗo c'est la première fois émission ɗum ɗo c'est la première fois émission direct en direct direct kaale yimɓe nan jeeɓ mon En kippi ben hajjini. wona hajjini kanko ko joddijeeri comme mo Ma hajjini. ala hajjini wona hajjini ke En kippi ben hajjini. gueɗo hoto ɗene kippi ɗene gajji kay ma to jiɗɗa wiide ala leydude ɗene kippi ɗene gaƴƴi est ce que wona guerte hotto ono woni guerte hoto en pulaar guerte hotto no mbiyete guerte hot en pulaar no wiyete pula guerte hoto guerte onon noon ɓoy onon noon vraiment ni noon eyyi mais andi ha ko firti guerte hotto pula guerte bortade guerte bortodiɗe régla de ɗum ɗo tande ko guerte hot ko guerte bortade o trouvi noon question o ko ɗum ɗon ɓoy ko ɗon ha eyyi joni question o gasi guerte bol guerte bortade aɗani bontoto ko bortade toppiɗi joni noon ɗeɗo gippo ɗeɗo hajjino eyyi ko min mitri ko guerte bortade eyyi ko guerte hot guerte ko ɓurni sahin borto non guerte o nan nder sa hippiti wona bortima sa weddima bortoɗa ɗo o hippi o gajjini eyyi ako min mitri voilà Gerte borto. ewa machallah garten e lowdi men garten kadi e question réponse eyyi o noon ko vite fait saabu ko keddiraɗen e waktuji keewal ko pamɗon e refo machallah yo Allah ittan men ɗum ɗo ko bonni ko heewi mais ha hannde won yimɓe jaɓani won yimɓe ndentaki hannde comme enen hannde a jabde surtout a faami wiyata ko jiiɗo won mo nini et pourtant refo ko sali ɗum yaadi yimɓe dentɗe hannde ɓuuri heewde yimɓe ndenta kadi galle ma a suusa wi neɗɗo wota are am sababu refo kono neɗɗo kadi yimɓe poti anndude kadi limite en potani yaade comme ɗum ɗo refo ina woodi hay saɗa yaa kadi ya taw aɗa jogii ko mbaɗɗa max ma kadi aɗa jogii gel uji ma et tout ça ko poɗɗa wadde mais yimɓe ndentaki m' importe quelle heure galleji puggete joom galle tout ça wiyata hay goto wata naate gallam woni wiyoɓe refo ko politique refo ko haal te hôpital uji nen kewi dak haali donki safrude malatoji maɓɓe ko pamɗon e refo
refi borno masque bornal maxta e goɗɗum bornoɗa zéro bornda zel bornda zel Bon, après. Voilà. Oui, borda zéro. Adjabul. Non, quand tu sais que mbeɗen ko kewɗo gacce eyyi ɗum waɗa il faut paamen mo seeɗa mbeɗen ɗum heew gacce joni noon accu jammo wawa waɗde fii ale bisimilla ma No min on ko fansama min on weli. Corona no heewi. Il faut junɗo so a laaɓ. il faut Junɗo leydi. min de kamɓe namdodiron hay ko sabarani keddiɗo Il faut jungo so a laaɓ. A faami? won jungo so ala Jungo. Juma. Jungo so a laaɓ. A faami? ibrahima acca mbadde bruit Il il faut coɗoɗa il faut essayer juuɗe de ma me comprendre avec le français. il faut coɗoɗa juuɗe ma Coɗoɗa junge so a laaɓ. non Hein? il faut Coɗoɗe. coɗoɗa juuɗe ma ha laaɓa Il faut coɗoɗa coɗoɗe. il faut ko français soodo juuɗe ma ha So laaɓa juuɗe ha ma laaɓ. Hein? Solde masque. bornda zelma o de hande acca bornda zel Ani aɗa ni an ko nanɗa min ko ɓurɗa nande min mais olof hay olof a nana sa wi bornade zel ke bornade zel Ah, farat tan. zel ko français de ko ɗum bedde nagaji ko ɗum hen bedde koye mbedde a mbedde jannguɗa olo pulaaro otone mbeddo otone mbedde jannguɗa yen yimɓe jooɗani bedde tan ay yiyat yimɓe jooɗo après ngara jooɗɗa janngo pulaar Ana ko mais est ce que ɗum ɗon ma waaw min haal wona min haal ko kalta ko ni ko pulaar hotoon kalta pulo. plan bedde pulaar mbedde Lambert no woni. Lambert no woni. no woɗi kay pulaar mbedde kalta Min pular galle. pulaar galle merci alors Bon. sensibilisation corona o yimɓe ndentirto tout ça Surtout Delta o. Troisième vague o. Wona ko Delta, mi sikki ko Delta. won dental Aɗa andi Delta waay. dental Non non wona Delta de. Troisième vague o coronavirus o no wiyete wona Delta. e ar Mi sikki tan ko Delta. e bismilla Variant Delta. Ouais. Ko variant Delta. e Kono noon min comme no président wi comme no fof wi l'heure est grave. Parce que l'heure kay meeɗa wasde grave ɗum non, nawɗen ha mais ɗo actuellement l'heure est plus que grave Merci. parce que no jiiɗa ni joni par ce que wona tan soɓe haali yimɓe nana maaya woɓɓe joɗto to wiya yimɓe maaya eyyi ɗum woni probléme men tant que amaya yo allah yaso Aɗa andi tant que neɗɗo hunde heɓani ɗum wawta aɗa jaɓde wiya gel ɗiɗi yoɓi soɗo gel yoɓe won masque les distanciation physique e joli woni limite sa yettin galle ma kadi aɗa foti soɗade o gel o kam ko tout le temps sa yettin ay galle ma joni émission o ɗo somin ummima aɗa andi men jotto men coodima mon grand caméraman ma ɗone gel mi woni gel o joni somin gayni ɗo tan mi waɗi gel kono yimɓeɓe nana kaala affaire gel no kaala affaire masque mais les vaccination an a waɗi vacciné la ɗiɗɗi foof eyyi onon Min ko- waɗi vacciné min eyyi omo affaire bon tul omo waɗi tul sa tullima pinguitoɗe suusa pingal an noon a waɗi vacciné Min ala mi waɗani e vaccination. waɗani mais comment ça fait que tout piqûre natta mi duwnaki ɗum allah sa rafani noon min no cafrirtoɗo mais lekki ko wolof lekki olof hay comprimé natta comprimé a naata hay
wadde piqûre tan woni ko natta mais an kan juddu jeeri ko nawma e tout Min. Min. Wam teg na butéel tan de ñeen. nanen won pawnol butel tout Nani ko sultan ni mo ngi tu. nanɗa ko tout tan jamɗa mais est ce que a waɗi essayé pingade ha wasnade Pingem kay. mais ɗo minen jogui ɗo piqûre ɗo e piindi de sa pari e comme min mbaɗa essayé ƴewde Ngala pingude do yesde. a Yala do yesde. eyyi yaafo wadde moƴƴi ewa bandiraɓe musidɓe tedduɓe émission men seɓɓitin noon haɗɗum wuttimo ɓornimo technicien men Ali Fala Ndeye Fatou Sali ndaare no fewi oɗo wutti ko bazar boutique to okayi o no jiiɗa wutto machallah bazar boutique rewɗi ɗo anani ande noon paɗɗe a yiide paɗɗe ko miñam moƴƴo aussi tottin ɗum aɗen woni mawɓe mbiyatma ko min yallah jurno tan ɓornotomi ay minne hannde fof ko yallah jurno yallah jurno ɓorni eyi o ko bibis paɗɗe ko bibis ngalama ayi ma sodan hen madame de sen gartetemo noon ko hadma reste ha joni ɗum gonten eyyi non inchallah mami res min nenni ayi ni mbadmin ni ko sehilam goto tailleur no wiye Mandiaye Couture min won comme jaho émission juddu jeeri nde mi damat atelier makko tan o wi kam ni law machallah kanko yaltinma ɗo ni tan ummuɗan min ƴeew Mandiaye waɗanno comme jaho émission ɗum ɗo eya o woni kam ni tan tout simplement machallah machallah merci farno seeɗa min ƴeew farno seeɗa beaucoup farno seeɗa titre wot titre seeɗa e jaayi e jaayi ewa Min o solal kam. hoɗon ɓornoma Min bay mo kuti. Como mandiam? Baye Modou Couture Oui. kanko ñewta ɗum Mi fini tan tew min damal galle. damal galle fayno ko ñewtani ha fay Sik ñot non kay bonta ɗum. ko Baye Modou Couture machallah ewa wadde eyi judde jeeri men o wi kañum beele o hollir kankane ko ñootnade comme no min ñoytirani o wi ko Baye Modou Couture ummudar kollira machallah kanko ñewti ɗum bandiraɓe musidɓe tedduɓe kala ko ferguita e ko tata onon ñaaga yafuyi nde tawno neɗɗo timmani jiɗɗo ɗum tan timmitat ɗum onon beltana kala e saaha yeɓiyankoɓe men émission men juddu jeeri ha saaha goɗɗo e oɗo waktu merci